Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓa yawo Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi mo woni mon fof salminama e inde manama e yettode sikala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe ko gam humnude aadi ayde men mon ko roɓiɗo jayndeji joni koye jayndeji leydi men paɗen jayndeji leydi men hande piniri koye fandu almudo toɓɓe certuɗi puɗɗortoɗen ko jayde l'observateur nden jayde ari koye ñamade nde leydi men Sénégal heewi ƴettude kala e saaha e ƴettude e nder ngun goomu wiyetengu FMI woni Fonds monétaire international ɓe kolliti wonde tan ko laamu leydi Sénégal ne wayno saltima walla ni mbiyen ƴetti on ɗon kuuma ganduɗa ko temedde 6.4 milliards e haali CFA e on tuma noon ɓe garti e nden ɗon ñamade nde laamu leydi Sénégal sali ƴettande ɗum ɓe ganduɗa kañumen goni FMI tawi noon koye saaha nde ɓe gonno e wadde bouclé manam darnude ko fate banggue on ɗon opération aji 2023 e on tuma noon jaynenkoɓe mbi ɗum ɗon foof noon e gas tawi ko sumgoji tijjadi ɗi saabi laamu ngu yiiɗa ƴettude won e ñamade towde ɓe garti kadi e andinde wonde faya noon koye gustugol walla ni ha joni wasde hewde leydi meɗen ñamade e hitande fande 2024 ɓen jaynenkoɓe ne jañi hen e hello mumen tati nden jayde l'observateur jayde Sud Quotidien e o subaka kañum ne wi ko on ɗon note moƴƴo mbo économie sénégalaise jogui oɗo saaha kono foof e wade noon de ko FMI ne wayno tan kañum waɗi récusé noon jaynenkoɓe mbi e on tuma ɓe kellaji mumen jaaji to banggue faggudu leydi ndi woni Maysa Babou économiste jangguinowo toon to université Cheikh Anta Diop de Dakar ina haala hen nder nden jayde holliti wonde ina wayno tan ko FMI rokkata Sénégal lawol no ɓamtori kono kay heddoro tan koye on ɗon méthode ɓoyɗo woni arde ñamlude kono kadi sakka junggo ngam yomnitade goɗɗo kalde hen ko Abou Kane kollirɗo wonde tan no wayno ko FMI ko ɗum médecin mo ganduɗa o ko bindowo ko yiwite banggue ha joni ko wiyete hono ordonnance caggal muɗum kadi wiya yo ar o sooda e muɗum kiɗon lekki ɗum woni koɓe gone haalde kamɓe ɗiɗo kala ɓe goni ko toon to ICAD université Cheikh Anta Diop de Dakar jayde Le Témoin quotidien oɗo subaka ne wayno nden ɗon ari koye fannu goɗɗo koko fate banggue ko wiyete processus électoral woni tan banggue ɗowgo leydi meɗen ko yiwite sumgoji ɓe mbi ko nogase goho organisation ɓen société civile peleɗe gona lamiyankoje kolliti wonde ko ɗen gueɗe kormaka no hannirta ni ɗo e nder leydi Sénégal ɓe jonnani no laamu ngu woni waɗirta ni ha tengte calgol laamu ngu hokkude Ousmane Sonko on ɗon fiche muɗum to banggue parrainage caggal nde ñawoɓe jamiri wonde yo inde makko artiri e nder liste électoral kamɓe noon ɓe ganduɗa ko société civile ɓe ndentino gam yurnade kono kadi e ƴewde alhaali o kongono ɓeɗen jaaji hello ɗiɗi e nder nden jayde witende Les Témoins jayde indépendant e oɗo subaka nden ari koye on ɗon processus électoral kono kadi e fodde woni droit ɗin candidat ji ɗeɓe kolliti wonde droit ji mumen e liberté mumen kala ko kaɗa ɗo e nder leydi Sénégal kamɓe société civile noon ɓe mbi tan de ko wiyama wonde koɓe mbaɗi recadré ɓeɓe ganduɗa kañumen goni administration leydi ndi manam ɓe gonci walla ɓe potiɓe lawol caggal nde kongude kewɗi kewe fanno hollirde wonde laamu ngu ina yaɓɓi woni kuule ɓe ganduɗa ko candidat ji fodɓe heɓde fiche uji mumen kono kadi e gonka ko wiyete ko yilla ɓesgoli ɗi hono no pouvoir o wone wadde opposition heɓani ɗum ɗin konngudi kala ne jaaji e hello tati e nder nde jayde witende l'indépendant jayde enquête ari e dawrugol ɓe mbi ko gartal Abdou Karim Wade PDS ɓe mbi tan nana fittanamo lawol ngol beele o wawa tigui arde no hannirta ni e on tuma ɓe kolliti ko toon to Doha o waɗi opération on ɗon opération ñibbisi gam artuɗo e nder leydi Sénégal e on tuma noon haysino tawi fuɗɗima ɓoyde ɓe kolliti wonde ko Karim Wade ina tijja ɗo e wuuro lamorgo ngo e dumunnaji paari tawi noon so ari mo yuɓɓin ko wiyete ko congrès caggal muɗum rewa hen on ɗon investiture woni ɓe cuɓomo wondemo candidat PDS kona ɗum Nafissatou Diallo holliti wonde ɓe keeɓi gartal yimɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa ko libiroji woni Sada Ndiaye wondude Kalidou Diallo ɓe noon kala garti e ñalawma hen ko tawti kando landa biteɗo parti démocratique sénégalais ko kan haala tawatede nden jayde L'As Quotidien ko opération ñibbisi wonande PDS ɓe mbi ko Sada Ndiaye e Kalidou Diallo tawtoyi Karim Wade e kan nder kan landa witenga PDS woni parti démocratique sénégalais jayde Le Quotidien kañum ari koye ngo seppo e ɓesguli toon to wuuro witengo Mboro e toon to Darou Khoudous ɓe mbitande ko luuɓeki e tampere woni ko heeɓi gunɗon ɓesgu caggal muɗum noon ɓe kolliti mette mabɓe manam tan on ɗon usine mo ganduɗa ko jaltinowo gaz te on ɗon gaz luuɓeki muɗum ina bon en yetto koɗore mabɓe saabi noon
eɓe keɓe hen tampere ɗum jeeyi sababu noon ɓe gummi ɓe daari saabi noon jibini seppo gon seppo noon addi fitnaji peloɓodiral hakkude mabɓe ɓe ganduɗa kañumen goni dadiɓe ɓe duppi toon usine goto kono hewɓe mabɓe jaggama e oɗo saaha nana mbaɗa ko wiyete ko en garde à vue ina mofta e oɗo saaha konngudi mabɓe ne jaaji hello ɗiɗi e nder nden jayde witede le quotidien jayde besbi le jour wi ko Serigne Mountakha Mbacké e nden ka toon to Touba on ɗon fatwa kesso no jiiɗon ni gardini bindol ɓe mbi ko on ɗon khalife o de ne wayno haaɗi caggal nde haaɗi gonka dawrugol woni politique ka e gonno wuuro teddugo ngol lawol kadi ko football o dartini e nder gon wuuro Touba manam kala ko fate banggue football fettetake e nder gonɗon wuuro Touba caggal muɗum noon o noddi walla o hokki yamirore force de défense et de sécurité woni dadiɓe tawi ko wallodirde hen ɓen bayfaluji beele ɗum ɗon nden haaɗi ne wawa latade toon to wuuro Touba ngo jeynenkoɓe noon gartiri on ɗon lettre mo ganduɗa ko Serigne Abdoulahad Mbacké winduno procureur mo Diourbel wonno ko 1980 tawi foof noon faati koye on fannu woni kargol dawrugol gonɗon wuuro Touba kono kadi e banggue football jeynenkoɓe ne jañi hen e hello mumen jeegom jayde witede li quotidien e oɗo subaka ari koye ɗeɗo caɗele ɗe ganduɗa walla ni ɗiɗo kulhuɗi jogadi e ɗi ordonnance uji ɗi ganduɗa ina teska e nder leydi ndi woni ordonnance uji walla poɗɗe ganduɗa ɗe ko poɗɗe kaɓatoɗe mabɓo ɗum ɗon woni ko laamu leydi Sénégal haaɗi walla eri yimɓeɓe woto kutor ɗum jeynenkoɓe noon mbiɗen poɗɗe mbiyete ko humex walla humex wondude hono actifed kam e dolirim ɓe kolliti noon wonde ko ɓen noon kala e oɗo ɗen poɗɗe kala laamu ngu wi ko yimɓeɓe ndenta sodde nde tawno aɗen jibinan yimɓe caɗele ha tengti to banggue effet secondaire ko wiyete AVC hay ko nandi hen neɗɗo kutorto ɗum kala e oɗo saaha ina wawi hebde ɗen noon poɗɗe jeynenkoɓe ne jañi hen e hello mumen ɗiɗi e nder nden jayde li quotidien jayde les échos e oɗo subaka ari koye ɓen ɗon helnoɓe consulat toon to leydi toon to consulat Sénégal toon to New York ko leydi dowlaji dentuɗi ɓe garti e famminden holtanno police New York e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni département d' état waɗi piégé kono kadi jaggi ɓen ɓe ganduɗa ko tato tumaɓe ngol ɗon kelgol ɓe kolliti wonde ko biteɗo El Hadj Kayre garnoɗo tigui ha joni haalde ko fate banggue business to banggue golle muɗum ko ɗon noon département d' état o fayimo junggo e on tuma noon biteɗo Serigne Touré onne kadi jamfi ɗum ko on déclaration makko de perte mbo wonno caggal nde ɓe keeli on ɗon nde ɓe bonni on ɗon consulat goɗɗo jaggade hen ko Saliou Diop on ɗon noon ko police New York naɓe o heptinirimo tawi koko wiyete reconnaissance facial woni heptinirde yesso makko ngo to banggue on ɗon machine ɓen tato kala ko tumaɓe helde on ɗon consulat mbo Sénégal toon dowlaji dentuɗi dumunaji jewtuɗi e saaha seppoji gam salade cogɗe Ousmane Sonko ɗin ko godini jaaji hello nayyi e nder nden jayde les échos jayde le peuple quotidien nden ari koye holtan ko woni less cotugol laamu ngu ɗen gueɗe Léopold Senghor ko tolni e 150 millions e halis CFA ɓe mbi tan ko holno on jaggoɗo Aliou Sow ina wayno tan heeɓi sottude kono kadi faabi jeeygu jeel on ɗon gonnoɗo wonde hoorejo leydi Sénégal ɗum ɗon waɗi ko toon to hôtel goto wuuro no wiye Camp gon wuuro tawate ko toon to leydi France e on tuma noon koko yewiti e jeyal on ɗon couple Senghor woni Senghor e cuddide muɗum ɗum ɗon woni gueɗe 49 laamu ngu noon famodiri e mabɓe hankkadine ɓen mbatta ko wiyete ko vente aux enchères laamu ngu waɗi junggo e jiifa yaltini ko tolni e 150 millions e halis CFA sota ɗum artiri ɗum ɗo e nder leydi Sénégal jeynenkoɓe ne garta e sifa o kala e nder hello mumen tati e nder nden jayde le peuple quotidien jayde stade quotidien ko ɗon guddirta rewɓe men jaydeji hono kala subaka ɓe garti koye Ismaïla Sarr e Limane Ndiaye ɗum ko match paɗaɗo hannde on ɗon Europa League hakkude mabɓe AEK Athènes sanga 16h45 heure de Dakar ɓe kolliti wonde tan ko yonti Ismaïla Sarr e mo ganduɗa kam woni Limane Ndiaye mbaɗa brillé e on ɗon Ligue Europa tawi noon ko yesso capanɗe jeegom e nayo ujunere aroɓe yeboyde hande toon to dingaral Vélodrome ngal Marseille goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko Sadio Mané toon to leydi France soodi oɗo club biteɗo hono bourge foot walla bourg foot mi anda no jogoɗen wiide ɗum 18 ay ko yewti on ɗon national 2 toon to leydi France Sadio Mané noon ɓe mbi woni koye heɓanade janggo muɗum caggal retraite international kono kadi e retraite football e on tuma noon kanko on ɓiɗɗo Bambali o fuɗɗima wadde tigui o fuɗɗima heɓanade janggo makko ɗin konngudi sifaji kala ne tawe hello nayyi e nder nden jayde witende stade quotidien ko ɗo uddiroɓe no men jayndeji e oɗo ñalawma hande joni joni paaɗen koye gueɗe rendo woni fait divers fait divers hande e oɗo ñalawma alkamisa 26 octobre
ina wayno ngaraten koye hirjino nde tawno eɗen gandi plateau ko plateau hokkirde kabaruji nam kono kadi ko plateau mo ganduɗa ina hirjina e kala saaha eɗen gandi hande o en jalti e ndungu caggal toɓoli kewɗi ɗi kewani kono kam ne wayno huuɗo heɓama e ladde nde kono noon ɗoɗo kalten kadi cumol ɗi kadi gummitima ladde ɗi nana cuuma ko ɓoyani ko toon to Namrel falde Podor tawi ko commune mo ganduɗa o ko commune Dodil foti wonde cuumu mawgu teska toon kono kadi e toon to banggue falde Kanel diwan nokku biteɗo hono lowre nde ha tengti to banggue Dunde ladde muɗum nde suumi ha heewi walla mbiyen ha juuti tawi yimɓe ni joguima caɗele no wayno ñifde ɗum e on tuma noon eɗen gandi ko ndungu guɓɓenni mataw ko balɗe donc so tawi woni kadi ne wiye toɓo heewi hewani te huuɗo dañama no fotiri foof kon huuɗo fonno ko renede te yimɓeɓe daro kaɓo e ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko yimɓe jotiriɓe hono sumde ladde nde saabu en gandi sumoɓe ladde ɓe koye men jeeya nde tawno ko hotɓe ladde ɓe hen sahaji eggor hoɗon ndu jomumen gegga tawi ñifani jeyli e kenelin goodi jaaha cumoya ɓen koye men jeeya sumoɓe ladde ɓe kadi aussi ko ɓen ɓe ganduɗa ko aynaɓe jomen nayen jomen jawdi tan mbiyen duppoɓe ladde beelen daña to jawdi mumen walla to ndemi to manam kañumen to ndewi ɓenne kadi koye men ɓenne kadi koye men jeeya soppoɓe ladde nde ne duppa ƴulɓe walla ne duppa leɗɗe pour daña ƴulɓe ñifɗe ɗum ne kadi aussi ɓenne koye men jeeya yahoɓe hajuji mumen tawi ɓen joli koye motoji autoji walla koyeɗe jarata ne jogui cigarette aji mumen ƴettoɓe taw mumen kubba cigarette kono noon so tawi ene gayni jawinde muɓa tan guita berlo e huuɗo e on tuma tawi me cigarette ñifani hunde jaɓa wonay sumde ɓenne kadi koye men jeeya wadde so tawi eɗen kirjina eɗen mbajortoɗen ko koye men enen ɓe tayoɓe duppa nde ladde ko enen kaldete enen ɓe tayani ɓe duppa ladde nde ko enen kaldete enen ɓe welsindiɓe ko enen kaldete hande o sa ƴeewi ceeɗu ngoni juuti taw ɗo kalten ndungu dartima hankkadine pour jiirtoya wadere wonde e nder leydi Sénégal il faut lebbi ko famɗi foof jeenayyi goɗɗi lebbi jeenayyi aɗa wone ceeɗu aɗa wone yooro donc ko dañƴa ko e lebbon taton kon aɗa fuɗɗa ɗum rende nde tawno jawdi ndi koye ladde nde wuuri kono yimɓeɓe guuri koye jawdi ndi on jooɗiɗe e galle muɗum ne sakki less huɓere muɗum terrasse walla andir walla senge walla ko nandi hen nene woɗɗi ɗo lewlewndu jeeyge ladde nde woni ene wiye wonde mi woƴaka yettota komi wona min mi wondaka mi ala jawdi mi ala dawguel fam koye jumre gonɗa nde tawno ko woni koye ladde nde ko famɗi foof an gonɗo e wuuro mbo ala dawguel mbo ala jawguel mbo ala e hunde o fam wonko cohluɗa e ladde nde aɗa sohla e ladde nde leggal aɗa sohla e ladde nde huuɗo aɗa sohla e ladde nde kadi aussi ko orata ko e jawdi ndi janggo e jaam so tawi a sohli hen ko wayno janggue walla inde walla hutorade ma yeey walla ma sood wadde femme ko mbiyata ko wona an jeeyi ladde nde a woƴaka no sumirta ni femme ko an adi jumde ɗum noon mbatten hakkillaji ganden ladde nde kono rendade wonko wuure ladde nde kono kadi ko wuure ladde nde ko kañum woni ko wonɓe wuuro ko woni ko wonɓe wuuro ngo guuri wadde so tawi a yi ladde nde suuma walla a yi cumowo ladde poɗɗa ko rentinde joomum walla kaɓa e joomum ha ɗum ɗon wawa tigui iwde so ɗum ala so tawi suumi yo jaran yimɓeɓe ummade e guure ɗe jaaha e ladde nde ñiifa gunɗon cumu nde tawno eɗen gandi pulaar ne wiye jorgol ne sumora keccol so tawi huuɗo ko yorko leɗɗe ɗe ko jorɗene ene mbawi sumorde leɗɗe kecce ɗe walla wono cumora hono ɗin kuɗol ɗi ganduɗa ɗi ko kecci reɓa ha yetto wuuro wona ndun lewlewndu arata ha wuuro mais ko battane ɗe ma battin ha ya an jooɗiɗo nder galle ma aɗa wiya wonde wona an a woƴaka nde tawno kalken mbaɗani kamɓe ene pour miijade ɓen ɓe ganduɗa ko aynaɓe wonɓe hoore baali walla caggal baali ina tindi toon to leydi Mali en gandi nden aynaɓe ne jogo jaam ne keeɓa jaam toon to leydi Mali saabu so tawi ga yoori manam hono no oɗo saaha jomumen coggat beyi mumen baali mumen won hen nayyi mumen tindo toon to leydi Mali kono eɗen gandi hande leydi Mali won caɗele goni toon guila 2012 fewde hande gonka koko wayli saabu ɗoɓe jahanno to walla wonen nokkuji to banggue diwan centre o won fitnaji goni toon ko hakkude jihadisme en foɗontoɓe ne mbiyi ko l'islamiyankoɓe kañumen batti junnitade ɓen aynaɓe ɓen agaɓe ina mbara walla ina kepta jawɗele mumen walla ina mbawna ɗumen ko jiiɗa wadde ɗum ɗon kala neɗɗo ina foti miijade joguiɗo jawdi o emo ala jawdi o faam ko an hoorema aɗa jeeya e fotɓe daranade ladde nde ha ladde nde hiisa hande o ma wod biɗo laamu naam
sapeur pompier ne foti wodde darno ko fate banggue cumoli kono hade sapeur pompier arde saabu ha tengte zone uji meɗen gandi won nokkuji kewɗi sen dokki yeru ko wayno Wourossogui ha Bakel sa ƴeewi ko 150 km to banggue route nationale numéro 2 on diwan foof en tout cas o tinɗen en jani toon ko wiyete ko brigade sapeur pompier en kalani noon banggue Dane Maayo en kalani banggue jeeri ndi nokku ɓurɗo lora to banggue cumoli wadde ko adi yimmen kofo juɗe mbiye laamu yo ar yo sapeur pompier ar ñifa yo parfoji mbaɗe yo ni yo ndani yo yimɓe darano koye mumen ndenana koye mumen ladde nde ndena huuɗo ko reene hiisa jawdi ndi hiisa hen yimɓeɓe kitoro hen ga e nder guure ɗe koɗi konngudi guddiri tan Djiby Dieng wonani en toon to caméra to banggue montage ko Ali Fall adi amene moɗon e roɓino jeyneji ko janggo aljuma so Allahu lamɗo jaaɓi yo en gone jaam